Adamawa L-Prees 8 o'clock Facebook, Live Coot Media and YouTube Coot TV. Wato boholji kutiniroji be nange. Nden bo ɓe elti waynaɓe ɓen dow no ɗum awirta huɗo. Ha ɓoyma woɓɓe nder waynaɓe ɓen kepti awugo huɗo. Nonnon bo ha jongore ɗiɗawre en dari taskara be wallinde nde L-Prees futtini ngam wallitigo waynaɓe no ɓe keɓirta awdi gene ko ɓawo timmugo kuuɗe L-Prees. Ha taskara kaɗo bo en daran jabruɗe ɗe L-Prees ɗo hosa ngam wallitigo njamu dabbaji. L-Prees.